Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkusaan yoni to Junkoore Alhaji Batu to laareeji Fulaaɓe, Cacoro Pakali, kono wattu yoni haa to Hamdallahi Pom, haa toon to Muntogu, Saare Salu, Saare Ñaana, ko ɗum wattuuji yoni haa toon to Banjagara, Boyande, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hannde o. Men fuɗɗoro toon to leydi Sénégal, haalen kay ko faati Ligue 1 Sénégalais, ñalngu tataɓiijo. Fottite mum no jokki yuɓɓineede toon to leydi Sénégal, to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeegoɓiijo. Ɗen ɗon pottite kay hiɗe jokki yuɓɓineede, ma en yilloy toon to dowlaaji Europe, toon to Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 20ɓiijo. Ɗen ɗon pottite hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi France, to leydi Allemagne, ma en haal ko faati Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 16ɓiijo. Ɗen ɗon pottite koye kikiɗe hannde ɗe timmata yuɓɓineede toon to leydi Allemagne, to leydi Espagne, ma en haal kay e on ɗon grand final faɗaaɗo toon to leydi Espagne, taw ko grand final Super Coupe mbo leydi Espagne, e wondude pottite Coupe des Rois mbo leydi Espagne. Yatten heen ko Amadou Badi, hoodere Pulaar to leydi Portugal, ñalngu 14ɓiijo. Ko faati kay e Premier League mbo leydi Portugal, ɗen ɗon pottite kay hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Portugal, to leydi Angleterre, ma en haal ko faati e ñalngu 19ɓiijo toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Ɗen ɗon pottite kay artanten e maƴƴe ko Amadou Badi, hoodere Pulaar to leydi Italie, ma en haal ko faati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 18ɓiijo. Ɗen ɗon pottite hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Italie. Ma en artu e ɗen ɗon pottite caggal kay gila e kikiɗe hankin ɗe fuɗɗi haa e oɗo sankay. Hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Italie, musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe, aya weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko dewo hoore bir 17 siilo hitaande 2021, kabaruuji men coftal ɓalli taw e ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Sénégal, haalen kay ko faati e Ligue 1 Sénégalais, ñalngu tataɓiijo pottite mum jokkino kikiɗan kin toon to leydi Sénégal, hakkunde Dakar Sacré-Cœur, kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Génération Foot. Kono noon ngal ɗon pottal kikiɗan kin ko Dakar Sacré-Cœur, kañum tigi fooli Génération Foot baliyel gootel wondude ndiga e kikiɗan kin noon. Ɗen ɗon pottite jokkino hakkunde kay Jambar, kañum tigi jaɓino Jaraaf, ngal ɗon pottal noon e kikiɗan kin toon to leydi Sénégal ko 1-1 woni ko ngal gayniri e kikiɗan kin noon. Ɗen ɗon pottite jokkino hakkunde kay Douane, kañum tigi jaɓino Mbour Petite Côte, kono noon ngal ɗon pottal e kikiɗan kin ko Mbour Petite Côte, kañum tigi fooli kay Douane haa e dingiral mum balluuji 2 wondude ndiga e kikiɗan kin noon. Udno ɗen ɗon pottite toon to leydi Sénégal ko hakkunde kay Teungueth FC, kañum tigi jaɓino Ñaari Tali, kono noon ngal ɗon pottal e kikiɗan kin toon to leydi Sénégal ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Teungueth FC, kañum tigi fawi e dow Ñaari Tali balluuji 2 wondude baliyel gootel toon to leydi Sénégal. Noon heddoɗen ɗen ɗon pottite jokkino yuɓɓineede ñalawma hannde hakkunde kay AS Ndiambour, kañum tigi jaɓino Excellence, ngal ɗon pottal noon ko jooni tigi timmi hojomaaji 2 ko ngal gasi yuɓɓineede toon to leydi Sénégal, kono noon ko 1-1 ɗum tigi woni ko ngal gayniri. Ɗen ɗon pottite noon no jokki hakkunde kay Stade Mbour, kañum tigi jaɓi AS Pikine, kono noon ngal ɗon pottal e oɗo sankay en heɓaani njeñcudi maggal toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon e kikiɗan ɗen ɗon pottite jokkino, kono noon e oɗo saanga ngal ɗon pottal ne kay ngal timmi yuɓɓine caggal kay heɓi hojomaaji 2 ko ngal timmi yuɓɓineede hakkunde kay US mbo Gorée, kañum tigi jaɓino kay Casa Sport, kono noon ngal ɗon pottal e kikiɗe hannde kay toon to leydi Sénégal ngal gayniri ko 1-1. Sen immiima toon to leydi Sénégal e mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeegoɓiijo caggal kay ɗen ɗon pottite gila e kikiɗe hankin hiɗe jokki kay yuɓɓineede caggal nde ɓen ɗon wiyeteeɓe Tizi Gza foola haa e dingiral mum taw ko balluuji 3 wondude baliyel gootel. Foolnooɓe ɗum ɗon noon ko FC mbo Nouadhibou e kikiɗe hankin udno ɗen ɗon pottite ko hakkunde Kazar, kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Keja, ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe hankin toon to leydi Mauritanie ko Kazar, kañum tigi fawi e dow Keja balluuji 2 wondude baliyel gootel e kikiɗe han noon hiɗe jokki kay yuɓɓineede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Garde Nationale, kañum tigi jaɓi Jaahe, ngal ɗon pottal noon e oɗo sankay hingal doga toon to leydi Mauritanie, kono noon en siwa kay heɓde njeñcudi maggal. Ɗum noon ko caggal tan ngal timman yuɓɓineede toon to leydi Mauritanie. Sen immiima toon to leydi Mauritanie, mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko faati Ligue 1 français, taw ko ñalngu 20ɓiijo. Ɗen ɗon pottite noon kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi France, caggal kay nde Olympique mbo Marseille foola haa e dingiral mum balluuji 2 wondude baliyel gootel, taw noon foolnooɓe ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Nîmes e kikiɗe hankin noon udno ɗen ɗon pottite kay ko hakkunde kay Angers, kañum tigi jaɓino Paris Saint-Germain, kono noon ngal ɗon pottal e kikiɗe hankin ko Paris Saint-Germain, kañum tigi fooli kay Angers haa e dingiral mum baliyel gootel wondude ndiga. Ñalawma hannde noon ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi France, ko faati kay ñalngu 20ɓiijo hakkunde Stade Brest, kañum tigi jaɓino Stade Rennes, kono noon ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe hannde ko Stade Rennes, kañum tigi fooli Stade Brest balluuji 2 wondude baliyel gootel. FC Nantes, kañum tigi jaɓino Lens, ngal ɗon pottal noon e kikiɗe hannde ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Nice koko fiya haa e dingiral mum balluuji 3 wondude ndiga, taw noon fiiɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Bordeaux toon to leydi France. Toon to leydi France noon ɗen ɗon pottite jokkino hakkunde kay Strasbourg mbo Abibou Diallo, kañum tigi huccondirno kay e Saint-Étienne, ngal ɗon pottal ne kay ko Strasbourg mbo Abibou Diallo, kañum tigi fawi e dow Saint-Étienne baliyel gootel wondude ndiga. Lille, kañum tigi jaɓino Stade Reims, kono noon ngal ɗon pottal ko Lille, kañum tigi fawi e dow Stade Reims balluuji 2 wondude baliyel gootel. Toon to leydi France noon heddoɗen ɗen ɗon potite kikiɗe udditade sanga wattuji 21 ɗi fawno e hojom wonande kay heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Olympique mbo Lyon kañum tigui jaɓoto Metz. Ngal ɗon potal noon e kikiɗande ko kangal tigui uddata potite yuɓɓinteɗe toon to leydi France ko fati e ñalngu 22 toon to Ligue 1 mbo leydi France ko ngal ɗon uddata ɗen ɗon potite kay ha laaɓa toon to leydi France. Sen imima toon to leydi France ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balɗi taw ko ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to leydi Allemagne haalen kay ko fati e Bundesliga mbo leydi Allemagne kikiɗan kin ɗen ɗon potite jokkina yuɓɓine hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stuttgart kañum tigui udno potite caggal kay ɗe ñalngu 16ɓijo jokkuno yuɓɓinede kikiɗe hanki e kikiɗe hanki noon toon to leydi Allemagne udduno ɗen ɗon potite kay ko hakkude Stuttgart kañum tigui jaɓino Borussia Mönchengladbach. Kono ngal ɗon potal ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite ɗe jokkin toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 16ɓijo hakkude kay ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich kañum tigui jaɓino kay Freiburg toon to Allianz Arena. Kono ngal ɗon potal ne kay ko Bayern de Munich kañum tigui waɗi kay ko wowi wadde caggal kay ko kamɓe fooli Freiburg baluji 2 wontude baliyel gotel. Inter mbo Francfort oɗo sanga kañum tigui jaɓi kay Schalke 04. Ngal ɗon potal noon e oɗo sanga hingal yaara kay hojomaji 54 taw koye dawal ɗimmal toon to leydi Allemagne. Kono noon ko 1 e 1 ɗum tigui woni ko ngal yarata e oɗo sanga toon to leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko fati e on ɗon final faɗa toon taw ko grand final toon to Super Coupe mbo leydi Espagne e wondude potite Coupe de Roi mbo leydi Espagne. Caggal kay ɗen ɗon potite ɗe faɗa toon yatten hen ko Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar kanko tigui waɗante hen cimtol no ɗen ɗon potite kay jogori yarude toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar, jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo giɗo Pulaar ko noon tigi kabaruji coftal ɓalle ɗemgal Pulaar njaten ko toon to leydi Espagne kalen tigi e grand final baɗo toon woni final mawɗo hakkunde Athletic Club de Bilbao kamen tigi kuccondirta e Football Club Barcelona. On ɗon final noon ko final Coupe de Roi walla Super Coupe mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo, on ɗon final noon wonata final gadiɗo e hitande 2021 toon to leydi Espagne. Siftinde noon Football Club Barcelona ittuno toon ko kippu mo Real Sociedad. Athletic Club de Bilbao noon ɓe gittuno ko Real Madrid, ɗum noon saabi ha ɓe kawra e Football Club Barcelona. Final o noon watta ko sanga waktuji 9 toon to Sevilla, wadde toon to Andalusia. Ɗum noon hawrata toon to Oriental ko sanga waktuji 8. Giɗo Pulaar ha joni noon en keɓani haqiqa kam wonde ma Lionel Messi waw fettude e ngal final walla ala fettata. Ɗum noon si tawi fettoyi ma en gartoye kabaruji paaɗi. Ha joni noon Ceerno Oumar Diallo, sen giwi he on ɗon final wadde kalten ko e Coupe de Roi mo leydi Espagne woni Copa del Rey hakkunde Fuenlabrada kamen jaɓɓino Levante, kono noon ko Levante sakkiti folde ɓe toon to faw petta ta ko loggi 4 wondude he 2 caggal nde ɓe mbaddino ɗekki 1 e 1. Wadde mbiyen kam kippumo Levante kamen ɓe jawti toon to huitième de finale toon to Coupe de Roi mo leydi Espagne hakkunde Leganes kamen jaɓɓino Sevilla toon to dingiral ngal Wanda Metropolitano. Ceerno Oumar Diallo, o ta nan Wanda Metropolitano tan cikka ko Atlético de Madrid, ala ko dingiral ngal Atlético de Madrid, kono noon ko Leganes jaɓɓino toon kippumo Sevilla. Caggal kam eɗen gandi toon to Butarque, toon to galle mo Leganes, ta kam ɓe mbawa fettude toon caggal nde toɓoji galas jippino toon. Ha joni noon ngal ɗon potital ko Sevilla sakkiti folde toon e Leganes, ta ko loggel gotel e ndiga. Ha joni noon Radio Vallecano kamen jaɓɓino Elche, ko radio jekkiɓe 2 e ndiga. Malaga noon ñalawma hano kamen jaɓɓino Granada derby Andalus, kono noon ko Granada fooli Malaga loggi 2 wondude e 1. Espanyol de Barcelona kamen jaɓɓino Osasuna, ko Osasuna jekkiɓe loggi 2 wondude e ndiga toon to dingiral ngal Corneja El Prat. Wadde kam Espanyol ne joɗima toon to Copa del Rey mo leydi Espagne. Ha joni noon Nabal Carnet kamen jaɓɓino Eibar, kono noon potiral ngal gasi. Wadde mbiyen Nabal Carnet kippumo division tataɓo el itti Eibar, ta ko division fettoɓe toon to La Liga Santander. Ɓe pooli Eibar noon ko loggi 3 wondude e 1. Real Betis Balompié kamen jilloyno toon to Sporting de Gijón, ko Betis noon fooli ɓe loggi 2 wondude e ndiga. Aw saaha mbo kalten ko Alcorcon jaɓɓi Valencia, ko on tigi waktu tigi oɗo kippu biyeteɗo Tenerife kamen ne ɓe jaɓɓi Villarreal. Wadde noon ɗin ɗon jencudiji ma en garto e kabaruji paaɗi sigeno haaji giɗo Pulaar, ko ɗum wonno ko ɗe ɓurno e tongunoɗen toon to leydi Espagne. Ko musidɗo mon Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pulaar, sen immima toon to leydi Espagne, mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Portugal. Haalen kay ko fate Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 14 ɓi ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓinede kikiɗankin hakkunde kay Sociedad Tonderland kañum tigi jaɓɓino Boa Vista, kono noon ngal ɗon potale kikiɗankin ko Sociedad mbo Tonderland kañum tigi fawi e dow Boa Vista baluji tati wondude baliyel gotel toon to leydi Portugal. Noon ɗen ɗon poti no jokki kay, kono ma en arte majje kabaruji meɗen faadi caggal kay elen meɗen koko jogori juutude kay toon to leydi Portugal, ma en artoye ɗen ɗon potite kay jogorɗe yuɓɓinede ñalawma hannde, taw koye kabaruji meɗen faadi e kikiɗe janngo toon to leydi Portugal. Sen mima toon to leydi Portugal, ene mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Haalen kay ko fati e ñalngu 19 ɗen ɗon potite no jokki yuɓɓinede, yatten hen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar. Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo jokkino ha joni toon to Premier League mo Angleterre, ñalngu 19ijo hakkunde Fulham kamen jaɓɓino Chelsea. Ko Chelsea noon fooli ɓe gotel e ndiga, Leicester kam jaɓɓino Southampton, ko Leicester fooli ɓe ɗiɗi e ndiga. Aston Villa hakkunde mumen e Everton, ngal ɗon potital ko dirtinangal kippu biteɗo Tottenham kamen jilloyno toon to Chelsea, kono noon ko Tottenham jekkiɓe tati e gotel. O saaha mbo kalten noon potital payodingal toon to Anfield doga hakkunde Liverpool mo Sadio Mane kamen tigi jaɓɓi Manchester United. Ma en garto e ngal ɗon potital noon e kabaruji paaɗi. Ceerno Oumar Diallo uddata ñalawma hano noon ko hakkunde Manchester City kamen jaɓɓoto Crystal Palace sanga waktuji 8 pawɗi 15 toon to dingiral ngal Intaha Stadium. Ñalawma janngo o noon uddata ñalngu 19ijo ha laaɓa ko hakkunde Arsenal kamen tigi jaɓɓoto Newcastle United. Sen gartoyi noon en jencuɗi ɗen ɗon potite, ma en gaddor tigi gardindi toon to Premier League mo leydi Angleterre. Giɗo Pulaar gasi a laaɓi ko tonguɗo ɗen ko musidɗo mon Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to dingiral Anfield e oɗo sankay ngal ɗon pottal hakkunde Rebel Pool mbo Sadio Mane kañum tigi huccondiri e ɓen ɗon wiyete Manchester United. Ngal ɗon pottal noon e oɗo sankay koto hojomaji dottani ngal woni caggal kay hojomaji 90 timmi. E oɗo sanga noon ko hojomaji 92 woni ko ɓe yarete, kono noon hay goto e maɓɓe kay heɓani ko wiyete loggol taw e oɗo sanga e ngal ɗon pottal toon to leydi Angleterre. Sen nimima toon to leydi Angleterre, en mbir ene gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faden ko toon to leydi Italie, haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 18ijo kikiɗankin. En ɗon poti jokkino yuɓɓinede hakkunde Bologna kañum tigi jaɓino Elias mbo Verona. Ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗankin ko Bologna kañum foli Elias mbo Verona bal goto wondude ndiga. FC Torino kañum tigi jaɓino Spezia. Ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga. Sampdoria kañum tigi uduno pottiɗe kikiɗankin, taw noon ɓe jaɓɓino ko Udinese, kono noon ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗankin ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sampdoria kañum tigi fawi e dow Udinese baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Toon to Serie A mbo leydi Italie noon heddoɗen, ɗen ɗon pottit noon e ñalawma hannde hiɗe jokki yuɓɓine taw koye ñalngu 18ijo hakkunde kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina, kono noon ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fooli Fiorentina baluji jeegom wondude ndiga. Crotone kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento, kono noon ko Crotone kañum tigi fooli Benevento baluji nayyi wondude baliyel gotel. E kikiɗande ɗen ɗon pottite jokkin hakkunde Sassuolo kañum tigi huccodirno e Parma, kono noon ko gotel e gotel woni kongal gayniri oɗo sanga noon toon to dingira Atlético Azzurri Bergamo, ko hakkunde Atalanta Bergamo kañum tigi huccondiri e Genova. Ngal ɗon pottal noon koye dawal ɗimmal ngal woni ngal yaare hojomaji 63, kono noon hay goto e maɓɓe heɓan kay ko wiyete loggol e kikiɗan noon udaɗen ɗon pottit kay ko pottal ɓurgal fadede toon to Serie A mbo leydi Italie, toon to dingira San Siro, ko hakkunde Inter mbo Milan kañum tigi jaɓoto Juventus mbo Cristiano Ronaldo. Ñalngu ngu noon uddata ha laaɓa kay koye kikiɗe janngo toon to leydi Italie, kono noon ma en artoy kay e ngal ɗon potital toon to leydi Italie e kikiɗe janngo caggal kay e koye ñalawma janngo tigi ñalngu 18ijo timmata yuɓɓine toon to Serie A mbo leydi Italie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗo tigi min haddata e meɗen kabaruji men e coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular ɗumen hebla noon ko e kikiɗe hannde toon to leydi Espagne ha to leydi Angleterre ko fati e final taw ko Super Coupe mbo leydi Espagne e wondude kay Coupe des Rois mbo leydi Espagne ha toon to Premier League ko fati ñande 19ijo. En hettike Amadou Badi hodere Pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon jiɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo kettude malaaki jawi jam geno hirane.